جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون are mus ejulbe tuddube sayidi fawtinde horeme fi firqa wahabiyya on harayin do yewtere imminde ka sahih bukhari fi fadde al khawarij don andi no khawariji khawarijil khawariji yanko ben ni ha hande khawariji no heddi sabu ha hande rono be khawariji no ka hore leedi do joni sifata do sifaji khawariji yanko ben andey ko hombe woni khawariji o zamanu men do hande سيك شيخ البخاري كقتل الخوارج والملحدين اويا يدون كبي ادنين دو يوترني اي تشغال اني بين يحجاي هورم بها برا ادنا به حجما ها غسنا بعد اقامه الحجه عليهم تشغال جيبن ده حجاي هورم به سيبي جابي او سيبي جبالي هاري كو وادي كو يبي حبي جونن كوم بي وني خوارج اي يدو ابن عمر كان يمانو سيدنا عمر بن الخطاب kanko yimo labbino pos o kanko hari ibnu umar yani abdullah ibnu umar kanko hari himo yuuno wonde man day fedde tan khawari kambe buri jasude kala ko allah tagi kon kambe buri jasude o yifi hondum wa qala innahum intalaqu ila ayatin nazalat fil kuffar faj'aluha ala al mu'minin dare do kambe be jettay ayaje qur'ana jippinaade he ferbe be bugo dum e hore julbe ko hombe sifori non on sifa do hande ko wahabiya aray ko en famu ande wahabiya ko kambe tu woni wahabiya en aray do adden sifaji mabbe rabbidudi gokki tun ni rabbindira len hadith on nafir gol mo fow ko nen jettay hadith on ko imam ali fillimo gayna la sallallahu alaihi wa sallam bon jonno haray ko hombe woni ben e al waha e wietebe yimbe fitina yimbe be tawata ko be fitna ka der dina ko be bittina nay be julo ben ka der dina ko be sattina nay be julo ben ka der dina ko honno be wayi on to may ndaray o zamanu men do hande ko hombe haray sifori din non sifaji eina hadith mo imam ali fillion imam ali bay be fillika hadithon ko ko be yewtaino hadithon be maki haray kambe non li an akhira min as-samaa'i ahabbu ilayya min an akzib alayhi imaki min non haray tattagol ka asaman immo ka asaman dow fukko ka leydi yana iwrugol ka asaman yana buran lan fenugol e horane lado be soggi yewtere nan habe hewti nokku ka be maki lado maki sallallahu alayhi wa sallam lado maki sayakhruju qaumun fi akhir az-zaman wandama yimbe yalta ga wattande zaman ahdath al asnan wandama ko hesdube duubi yani ko sukabe fandube duubi sen faidi dum famude wi'en tun hande ko sukabe zenbe bay joni ray ko dum nanir sen sagataabe tun fandube duubi hesdube duubi sufaha al ahlam misan daytube haqqillaaji kadi daytube haqqillaaji yaquluna hibe wawla min khayri qawli al-bariyah nuko goddo yaquluna min khayri qawli al-bariyah wala min qawli khayri al-bariyah fawnu fil loranum ko be wawlata ko kongol tawata kongol burgol moddide kongodi windernde kongol windernde yani ko be arda wiugol menen ko qur'an ay qur'an al-qur'an al-karim sunna sayyika tabari kango ko wi yatakallamuna hibe wawla kalimatal haqq kongol gonga tumbe wolata yani sa hitikebe kongol mabbe dengal mabbe tuttata wiigol alquran menen ko qur'ana e sunna yaquluna min khayri qawli albariya be wolata ko buri moddude kongodi windarne yani ko qur'ana e sunna yani se wi qur'ana ko dum buri moddude kongodi windarne min qawli khayri albariya ko dum don nanta hebe wola hebe tuuginoro hebe baaginoro o yi kono layo jazi imanuhum be maki imanagal mabbe gal fedda ta kolondi mabbe din
imanagal mabbe gal fedjata kolondol mabbe gol fedja dande mabbe de yani imanagal mabbe wana hay kander berde ko iwri haka hunduko imanagal gal ko gila ka hunduko haka kolondol fedja kolondol gol sakko nata yakander berde ko donbe hatti sanani hibe wawla kongudi labadi sikka e hinobe kono tawa hontoni awandare ngare ko hombe sifori di sifaji do e odo zamanu men hande ko du wadi wimi ye watno reeli hore men fotako e fedde wahabiyane be maki haray ko be wawlata ko kongol burgol moddide kongol windere ndey yani qur'an kon na do maki imanagal mabbe gal fedja kono di mabbe di non fami nokku goddo go sonnani hibe won nena do maki sifi sifaji mabbe lisanuhum walla alsinatuhum ahla min al'asal e dande mabbe dem buri welde njuri sanani hibe janga qur'an subhanallah yaqra'una nokku goddo nena do maki yaqra'una alqur'an be janga qur'an jandeji labadi jandeji weldi kono tawa imanagal mabbe gal hewta ko londol nenaano no sifi sifaji mabbe di fap sen teski kenon o zamanu men do hande en tawaya allah wo sifori do sifa do si wana wahabiyya ndaren gogo ka hadis do ko hombo sifori yettugol ayaje qur'ana jippide e hefere be bugodun e hore julbe kombo sifori dum ko wahabiyya ay ko wahabiyya sifori yettugol ayaje jippide e hefere be bugo e hore julbe dimmun dum sen dari e der feddeji dina din hande ko fedde honde buri hewde sukabe zenbe be tawata ko sa yeyi fayda ko zenbe tumburata yidi no ukki mun no podo padanno ko fedde wahabiyya ndey afami se yeyi kadi e der feddeji dina din fop ko fedde honde darata tawa ko de fedde buri daytude hakkil buri fandude ngandi tawa si jodi ke hay yewtere tawa deja moko ba wata hetta de yewtereji mabbe ay ko jodagol tuyenna huda hi ko fedde wahabiyya nem buri sifaral ido sifaje der fedde julbe ben fop no di foti fodde awa hinobe do on fami lera de yewtino fibe lera no maaki haray imanagal mabbe fedja kono dal mabbe gol be watti hore do yamru khuna min ad-din muruq as-sahm be yaltare ka dina yaltugol ndagawal hiden andi ndagawal sa acci tingal kan der lañal a fampike ngal yehi eske ngal artay kutuma yahan dawo hay kamawbe min hay futa kamen on nanay hibe inna e kari kadi sa ne limo ko nelal ndaga onon nelal ndaga si yehi artata sa fampike do jon daga walma afidugol kullu wala cholu wala goddungo si Allah jabi singal yehi si wana a jokkitu yawda sorto dangal ngal artata abadan nela do maki ko ni be yaltirta kandir dina wahabiyya ko kambe ni si yamruquna min ad-din muruqasan nela do maki fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum kala ka hawrdo nyamabe habide e mabbe ka fawrdo nyamabe wo habide e mabbe fota ko wana seeda sabu ko yirbinobe dina ko bonnobe dina ko aybinobe dina joni sey woni neddo sifori ke tay kanyum hakkil ala duubi duuda gandal ala ko ettugol ayaji qur'ana jippide hefere bugo e hore julbe andi odo ko il faut o habe gongol do wana wi gol ko en jittu kafaje warai ko en habidir e mabbe kene e gundo habirembe gandal habirembe iman habirembe dartagolbe fi wata be yirbindina Allah kan awa hin do wahabiya fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum ka horro nyamabe o habe e mabbe a wahabiya ko etido woyde mojobe nenen kadi insha Allah ko yamiro na do mi woni fami nena do maki fa inna qatlahum ajran liman qatlahum yawm alqiyamah habdu gol mabbe gol dum ko joddi mawndi wonande be habdunobe mabbe aray be mari joddi mawndi kadargal insha Allah hin do musibe jurbe aray ko yam beedi wat norde yili e frika wahabiya on ndaren sifadi ka hadis do din ndaren ko hombe sifori din nan o zamanu mo wonden do hande en fawtoto enen haray hatta are wade wakilare men den fodde men on habiren be gandal men enen bayna en terroriste na en rebel sako en jeya fitandre en jeya aljanna en jeya yite e jettugol goddo wiama ko yite o yahata wala argol ta neddo no dari no rewa Allah ukka bombe makko terto dembe don idan enen habirten be ko gandal e iman inshallah assalamu alaykum rahmatullah الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مسيب جول بتدو بيوم بكم دبر من الشيعة والسنة إخوة الإسلام مسلمين من جوري كامل عندك سيدو نجام نعم هاري عندك بيلتتي دو اي بيتانغول جماعه او يوغا اي توبي كو يوندري في الفرقه الوهابيه النجديه هاري كو هندو وني دوم ايدن ويبيتي دو بيندي اميدي اي دفتره نو وي اي البدايه والنهايه لابن كثير منافع لا يهو اندن دفتره دون او دابيتويا اي دمال
sanata ashara min alhijra ka o yewtata ɗon fi piiji yoga e piiji ko yowodiri e ko wanno e hitande sappaɓere firgu hitande sappaɓere fergo annabi o yewta yen ɗo yoga e piiji ko feƴƴuno e muɗum seeɗa albidayatu wannihayatu li ibni kasir ka woni ka hitande sappaɓere firgu sanata ashara min alhijra min ka deftere kam jogiti ɗo haray kon ɗum e yiyay ɗo yoga e piiji ɗen andinanaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa ali baytihi wa sallam o imminno seydna aliyi karramallahu wajha faade e waɗoygol da'awa woni noddago dina l'islam faade e leydi weten ndin yamen imamu ali ɓay ɓe yeehi yeru koɓe waɗano da'awa ton kon e julɓe heɓinoɓe ton koɓe ittuno asakeje ɓe jonni imamu ali imamu ali haray neldi ɗum faade e nelaɗo o immini woɓɓe yo ar totta ɗum nelaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa ali baytihi wa sallam caggal imamu ali ƴettiɗen e yoga eɗen kangeje ko heɓno ton e zakkaji o neli yoɓe ar ɓe o immini ɓen o immini ɓe ha e nelaɗo yoɓe ar ɓe jonna nelaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa ali ko ɗum woni ba'atha ali ibn abi talibin ila nnabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min alyaman bi zuhaybatin zuhayba yani ko tasghir aldhahab ko kangeje kono o wi bi zuhayba yani kange hoy ɗum noon ko tasghir aldhahab on yani fanɗingol kange o woni o neldi o neli o immini woɓɓe o jonni ɓe yoga e kange yoɓe jonnenelaɗo tawi ɗum ene waɗa e guru ene waɗa e guri hoppangi ha moƴƴi jess naam joni noon caggal imamu ali karramallahu wajaha wa radiallahu anhu alayhi ssalam wa rahmatullahi wa barakatu e caggal imamu ali ƴettiɗe kangeji jonni yoga e woɓɓe yoɓe yahu ɓe jonnoyanelaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam caggal kangeji ɗe yettike hewti fa qasamaha bayna arba'a بين عيينة بن بدر والأقرع بن حابس وزيد الخيل والرابع إما علقمة يعني بن علاثة وإما عامر بن الطفيل جنو جيت ديكا نيجي وتوتي بي يوتي كد فتشاما فتشي دي حقون دي ورب نيو ويتيدو عيينة ابن بدر ويتيدو أقرع بن حابس ويتيدو زيد الخيل e naya bo on no wayta ko e ibnu ulafata no wayta ko amir ibn tufayl ko goɗɗo e maɓɓe ɓayɗe kangeje ɗo feccama hakkunde ɓeɗo nayo kangeje ɗen ɓayɗe sendama hakkunde ɓeɗo nayo après gorko goto immorade e wondiɓe makko ɓen kanko imamu ali gorko goto e wondiɓe makko ɓen o wi ah kunna nahnu ahaqqu bi hada min haula ko minen ɓurano handude jonnede ɗum ɗo e diɓe ɗo ko minen ɓuri hanude jonnede ɗum ɗo e diɓe ɗo nayo après ɗum ɗo hewtoyi no nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam ɓay o habar hewtoyi nelaɗo caggal habar o hewtoyi nelaɗo meɗen o sallallahu alayhi wa sallam sa yalti kala bafal ngal nani ɓay habar o hewtoyi nelaɗo meɗen o sallallahu alayhi wa sallam nelaɗon ɓe immi ɓe dari ɓe maaki ala ta'manuni wa ana aminu man fi lsamai yatini habara lsamai sabaha wa masa'an naam on yafoto e audio jan ni woni ala jokkodirde fayɗɗen e joni noon caggal ɗeɗo feccama hakkunde ɓeɗo worɓe nayo après gorko goto e wondiɓe makko ɓen immi wi ah minen ko minen hanano jonnide ɗum ɗo ɗum ɗo ko minen fotano jonnide ɗum ɗo a on saaha habar on hewtoy nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo maki inni ene onon on holota kolan ala ta'manuni on holota kolan onon on hoola kilan yo onon on hoola kilan wa ana aminu man fi lsama on holota kolan komin woni hoolaɗo
ko mi woni holaado hakkunde leydi e asaman ana aminu man fi sama he ana aminu man fi sama ko mi woni holaado ummo bawde mum e laamu mum woni e dow asamanuji yani mo Allah subhanahu wa ta'ala holi Allah onelaado maaki ono Allah subhanahu wa ta'ala matawta laamatiri mum bawde mum no hundi hakkunde leydi e asaman matawta kanyum woni lamdo ka dow asamanji kanyum woni lamdo ka dow leydi on kanyum no holi lan ko mi woni holaado makko onon kadi on hananaali on de holoto don lan emaki yatini khabaru samaa sabaahan wa masaa'a khabaruji asaman no aray am bimbe kikide khabaruji woni maana yewtereji no aray am bimbe kikide immoridi ka asaman bimbe kikide emaki on hola kilan onon tanena do etti do ma on senditi ha pari wobbe go inni kanyum buri handude e mudum wobbe go inni kanyum kanyum buri handude gal don gedal ela do wi ene onon hanana Allah be holto don lan Allah subhanahu wa ta'ala goto bajjo goto matota kanyum lamatiri mum hubiti dennangal hakko woni hakko ne leede asaman dennangal ko woni asamanji e ko woni e leedele matawata la matiri mun no hubiti dum do fo on don o holi kelan onon on holota kolan qala fa qama rajulun o wi gorko goto immi ndaren o gorko do ko gorko hombo immino do o gorko immino do o adday sifaji makko din seeda on gorko do immi jaabina la do ko suti de yewde do ko gorko goto immi o wi ghairul aynain ghairul aynain gorko goto luggudo gite gorko matawata gite mum eno luggi mushriful wajnatayn bantido kadi matawata bantido gabbude mum walla wi'en koobe koobel koobe makko de yani gabbude makko hino banti yani yufudo gabbude ana comme no be wirata ni mana yufudo kuupi mo kuupi mum yufi gite mum no luggi nashizul jabha bantido kadi tiinde matawata pantatiinde jo kadi bantido tiinde kasul lihiya sukkudo ware hewdo baal mahluqur ra's fembi do hore tay ko dalbure o wadi mushammirul izari nyori do chonchi rabbi do chonchi rabbi do chonchi ndare o do o gorko sifori do ni o gorko sifori do dido sifaji woni gorko luggudo gite yufudo kuupi bantido tiinde ala darotinde wala yen darotinde sukkudo baal mo hore mum fembi wadi dalbure rabbidu do chonchi o gorko do immi wi nelado hondum fa qala o gorko do immi wi ya rasulallah itta illah subhanallah ya rasulallah nane dey o wi ko ayyo nelado allah mo allah neli o rutti kado wi itta illah ha o wi nelado hudo allah ittaqillah qulu allah nalado maaki faqalnaado maaki waylaka e halkare wo danima a halkike awalastu ahqqun nas an yattaqi allah min min milataki ko mum buri handude e yimbe foppu de hulata allah awalastu min min milataki ahqqun nas yimbe foppu ko mum buri jojjudude ko mum buri merutude ko mum buri handude an yattaqi allah hande hulata allah de wonno min ko mi ma'sum ko mi renado mi faljata mi yiggitata hana min o sifori do ni min o sifori do ni mbele min mi laata ki de tawata ko min buri handude yimbe fawla doftato allah takira yamira la yami hulu allah qala fili do yotere ne mom o wi summa walla rajul gorko on hucciti gorko ma sifiden do on gorko lugga gitejo mawnudo kuupi banto tiindejo sukka baal fembi do hore rabbidu do chonchi ko o dari wina laado yo hulla allah nelaado yewti mo de do yewtere on saha o immi o hucciti khalid ibn al walid o khalid ibn al walid o wina laado sallallahu alayhi wa sallam ala adribu unqahu atata mi tappa dande makko de mi biya hoddu makko dum mi wara mo donde wotere pet nelaado maki la accu don la'allahum bilajo'o
أن يكون يصلي بل نواهي بل جوهر قجوله ترتم له الله أكبر يا رسول الله ها والله محمد كان قول النبي هنا مكو جيبناك هنا مكو جيبنتاك كمحمد لم ينشأ ولا هو ينشأ هنا محمد هباكي كان هنا محمد هبتاك نارد وجيكو نلاد ما كتا لا ترتم لعله يصلي يا ميوت وإمجولة خالد بن الوليد وكنت اليوم ترى ما كنت نقول ننادو وكم من مصلي يقول بلسانه ما ليس في قلبه هي وجولة ومرتبطه وولا كأنجل منكو على كبرن لمكو ننادو وي يار فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ننادو ماكي إني لم أؤمر أن أنقب عن قلوب الناس ولا أشق بطونهم min mi yamiraka wittugol visitugol dabbita ko ne ka der berde yimbe ben mi yamiraka sekugol deedi mabbe inna dabbita ko ne ka der deedi min mi wondirta e yimbe ben mi yamiraa mi wondir yimbe ben koy kene mabbe on siko der der makko ko dum o jogiti lan ko na mi holdo Allah walla ko jogiti lan ko mi holdo Allah mi tefaami lan daaji na dum mi yamira koy mi wondir e yimbe ben e kene mabbe on nela do maaki terto modon bele jo hara ko juulo woppo modon tan en aray dabbiten do yoga e darsuji ko wayta yaltinde dum do assalamu alaykum wa rahmatullah نعم السلام عليكم ورحمه الله سين ارتي دو كون دو وايتو جيتودي اي ندير او دو ماكو نلا دو حكو نما بي خالد بن الوليد غوغو بريمي فاون تاو اي ندار اي تاوين كو ادي ادي كون فوب تاو نلا دو ماكي ترتمو دون بيل جوكو او جولو نديكين اندي جول دندين هند فوري مو يانو غو سبب فوتو وهونو نلا دو متواتا الله سبحانه وتعالى مانتي مو نانو كونغوت نانو كيلدي foto wo hono nelado mutawata ala ko alla buri yidde buri nelado foto wo hono nelado mutawata ala mo alla buri battinde ga mum hayti hewti nelado wana malaikajo wana annabajo wana waliujo wana cernajo wana wombe sengole ton fop ala mo alla battini buri nelado mele sallallahu alaihi wa sallam wa nakarma kojo elhas malik si radiyallahu anhu o senegal do o wiri ka deftere makko ni wa ma khalaqa arrahman shay'an li nafsihi siwa sayyid almahmud wa huwa habib alla kanyun ko nalado tuta gani hore mum o wi dum do ko qur'an min o fodi kadi kala fala do hewtoyde makko taw himo weltani mo himo yidani mo o wi o rew enelado laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju allaha wal yawmal akhir ha إن كنتم تحبون الله فاتبعوني ستيكو غونغا هيدو ييدي الله جيغول الله غون هونتو فينيتا كو جوكوغول محمد مي اندي الله وي سيكو غونغا هيدو ييدي الله تو مي انداي ام محمد هنا محمد جوكوب امو بين ايوتريب اماكو هيدي مو ناناني مو جاباني مو كو بيوني ييدي بي الله بين نارينو الله فوتينيري هيتينيري تدينيري نلادو wano odo e gal teddugal makko bayna fi bural nalal on de halde kon teske den do wano odo e gal teddugal makko e gal bural makko e hittude mo yide battine ka Allah yede goddo darike yuwi odo yuwiri mo kadi ko buri bonde e yiwande dem fop angal non dal mo Allah holi odo hutimo mo Allah holi on o hutike mo Allah holi on e hore kadi ko hutimo Allah holi on o bangirani dum kadi yimbe be yeso paske man ala ko buri bonde e yugol neddo fop wi a wana onun dudo sey non o wi wana onun dudo alla yamiri e yen jokkone laado alla yamiri e yen nyentimmo alla yamiri e yen yidumo alla farni e yen jokkumo yidemmo bantem fi makko goddo go ari wi en onun da gogo o hutike ko alla holi kono nelaado kono famiten do nelaado nyaawali do o do ko kefero ko kefero nelaado wi aldo ko kefero nelaado bangini do dido piji fopuno e hulbinade e forde e hulbinade ka Allah kono baytun baytun ko juulo o wi tertomo don yama nyande go yama yurmende Allah den hawrondira e makko foto hono nelado ko hombo foto ta hono nelado ka hore leedido mo tawata si ayuhima awana kefero nelado e hore mo yiwama du wattali on ti kefero dun nyaawali on tigi ware musibe julbe teddube ndaren o gorko do sifangal do baal ndaren o gorko do e wadi ni nelado nyaawali ko kefero nelado nyaawali dum do hino haani o wari re sabu dum do nelado kadi wi aliyo piye hay piyede sakko sawi e warede wobbe no arano nyaawana en do nyaawoje godde go daro neddo juulo wobbe fewta e makko bay o jokkade ko be jokki kombe en nako o kefero idan ko diina hombo be do jokki
يا إخواني وأخواتي في الله كدينهم ببيدو جوكي إذن كدينهم ببيدو بجوكي فتوهنا نلادو فتوه محمد صلى الله عليه وآله وسلم قدو دارو يوى أودو بيت أودو فان إنا في أودو دو التالي كيفير goddo go ara inna ma kanyum ko sunna ne la don tiki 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 jokke ko meni woni ahlus sunna be daro be yeta ma baya jokkale ko be jokki kon ka kefero allahu akbar sayu ni sahaba ko kefero joni sahaba buri ne la do teddude ka allah ngol ko ngol be inata mo yuwi sahaba ko kefero piji dinon derton ko ngol be inata mo yuwi sahaba ko kefero piji dinon derton go go wana ne la do wiibe dum padela wana ne laado wiibe dum wana sahaba wiibe dum kambe tum hoccitin do wawli dimmitel mum e hore ko biyata mo yuni sahaba ko kefero o do neddo sifori do ni ko o wawli ne laado ko ne laado wonda e mum fiw dum e wonde gogo o feni e hore ne o feni ko fe o wawli fenande go dimmitel mum ko mo allah holi o huti kono na la do nyaawali do woni kefero be innata ma do sahaba be innata ma si ayuwibe ko a kefero ben sandari konko be wona wawlede be wi'ata be innata na yude sahaba be si andari be sahaba be wona be wi'ede hino yuwa sandari atawai sa jangi tarikh atawai piji hewdi ko wona wawlede kon ka yasi e hore sahaba be woni wiude hino yuwa ben atawai ko gonga tiki sahaba be wadi den non honde ko gonga tigi ben sahabaabe yuwaabe dum e wonduno e den non hunde joni wawludo nelaado ko nelaado wonda hutido ma allah holi o wawlinaado ko nelaado wonda foto wono nelaado o yuwimo o hutikemo o jaasinimo kono dun nelaado nyaawiranaali en wonde ba woni kefero go idi nelaado nyaawali ko han do wareede walle ne on non to ko honno goddo go mo hewta nelaado few mo bataaki nelaado hibbaaki nelaado siwa hewde nelaado goddo ko ara wawla ko o wadi walla wawla ko o wawluno fillito ko o wadi walla fillito ko o wawli daro den innan no o woni kefero tawakari no wodi wobbe sa dari be recognize jabi tigi tigi e sahabaajo wadi de do hunde kono be nata e wawlu al imsaku amma shajara bainahum yajibu alaina an namsika amma shajara bainas sahaba de wata e wawlu wata e wawlu ko wadi kon si wawli ko wadi kon e woni heferbe kono sen deddi e wi'i wadali en jetti piji goddi go e watti der ton ko wadali be na ha oni mu'minu haqqan hada aqidatu ahlus sunna wal jamaa mu'minu haqqan sawuli ko wadi kon be na anta kafir sawuli ko wadali asumi ko wadi kon abumi anyu iya ombiti be na anta mu'minu haqqan anta fi aqidati ahlus sunna wal jamaa ko an jogi finde mo'jere ko an jogi finde sellude amma wawdo ko wadi kon on ko kafir billah no wodi goddo dari to wawli nelaado gido allah on ko nelaado wonda o hutima allah holi nelaado yali ko kefero nelaado yali ko han do warede goddo ara bawo wawla sahabaajo on ko o wadi walla fillido ko sahabaajo wawli bainama anta kafirun billah de wonno hare ko sahabaajo wadi ko walla ko wolno ko modja musibe julbe teddibe ko non e diina wajo gitiden ndare o wawldo nelaado ko wawli ko ndare sifaji makko din ndare ko hombe jogiti ndi do baadi hande ko hombe jogiti o do tariqa goddo lawol hande hede aray ko hundu waddi en ko yen dabbe to ndare ko hombo jogiti sifandi do mbaadi mbaadi o do din e ko hombo kadi sifori sifaji o do din ka bangi ko ngudi daragol fewta neddo juulo hora salli go no juula no hora no janga qur'ana no hajja no yamira ko mojjina hada ko boni fewta mo directement baytun awadaali ko faala ko o wi ama ko a hulali allah ko a kefero paske man o do ko fiyondu wadi si o wi inelaado yo hulu allah ko baynelaado wada hali ko faala kon are mo edi ko wadi so wi inelaado yo hulu allah nelaado wada hali ko faala kon kambe kon woni kulal allah gol kamabe ko ya wadu ko be faala kon gomdina ko be gomdini kon jaba ko be jadi jabi kon sifara mbaadi jidi be sifidi sifori din sa jabi dum da woni anta mu'minun haqqan anta ahlus sunna wal jamaa kono sa faala hara awala rewde allah sa faala hara a jippinay qur'ana nyande fo labi temedere sa faala hara a ittay sadaka nyande fo milliard walla gelodi wulure walla dammi wulure sa faala hara nyande fo e nyande a horay sa faala hara nyande fo e nyande a waday hon dun tigide sa fi baaki ko be fibi gon a jettani baade mabbe din anta kafirun billah
hare ko kafir billah ndare o do ko fi hon wadi sen laado yahul Allah ne laado wadaali ko o faala kon ha kon ne laado kanyum be watti hore do gondum may on Khalid ibn Walid inni heewi goy wawlo way dengal mon ko ala kander berde mon ne laado wi certo don min na dabbi tugol ko ne der berde yimbe be woni ko mi yamira wana dabbi tugol se ka dedi mabbe di woni ko mi yamira ka non ko mi yamira ko mi habbo be mabbe habbe wi la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko hedditi kon hasbora nen ko Allah jogiti ko Allah woni nyaawore qur'ana yewti en ka suratul ra'd fa inna ma 'alayka al-balagh wa 'alayna al-hisab وما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ أها ودون قرآن هذه كو وقت ما كو يأيوتين مي حسبورا لنكو منين جوجتي كو الله سو كو الله جوجي دروا أكبتو يقول فيزتا يلتنا كوانين درد يمب أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور كو الله جي منهم dabbitugol verifier yaltina ko ne der berde ko Allah jeydum ne la do manki mi yamira ka dum don si mi yamira no mi wadaino kono ala umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah aw hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah fa idha fa'alu dhalika wa dhabahu dhabihatana wastaqbalu qiblatana gasi sitay woni ko mi yamira ko mi habube habe sedo ala rewetedo ko wana Allah min ko min laado Allah be fewta qibla me be fewti watti hirsu de kirsa men woni fewti gol funnaange fewti naka qibla wi bismillah fi hirsa harana woni gol inde sanam be watti fewde ka qibla men be juuli julde men de haray gasi haray harmani lan ji jamma be balli mabbe ya ikhwani wa akhawati fillah kon ni dina woni ka jogiti den hande nana dama ki min yamira ka dum gorko may hucciti yahi nana da jokkintini mo gite Allahu akbar nana da jokkintini mo gite gorko may hucciti yahi nana da jokkintini mo gite nana da maki innahu ay thumma nasara ilayhi wa huwa muqfin nana da nari makko fewtini gite mabbe den e makko be ndari mo o hucciti o jetti bahal makko e dalbure makko e gite makko luggude e tinde ba makko bantinde e cionci makko rabbi dudi dare di cinci mako rabbi dudi o wi nelado maki innahu yakhruju min dhi'i hadha qawmun yatluna kitaballahi ratban la yujawizu hanajiruhum yamruquna min ad-din kama yamruqu sahmun min ar-ramiyyah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad warzuqna ittiba'a sunnatihi be maki yaltay ka keeti o yimbe be hino janga deftere Allah den jangande heccudude jangande labande makharijul huruf ala burdobe dande welde ala burdobe kono la yujawiz hanajiruhum qur'anahum fajjataka hunduko sakko hewtaka sakko hewtaka dande sakko fajja dande hewtaka bernde ko don hatti yani lafzuji qur'ana din hebe wawi ha kono ko dabba ko maana on nendiri din dun don hewta ta ka der berde mabbe few ala burdo be no wodi jangude qur'an ala burdo be wodi tajwid makharijul huruf ala burdo be wodi jirginde ak tawalli bil qur'an ha e nyunte gol qur'an ala burdo be dum kon non ko harfuji di woni ko be maddina nindiri ndi a a ko ngiñe on be jonna ma fe kom ala der ton dun don be hebali ko ngiñe be jonna ka ma fe nena do maki yalto e ga keeci o yimbe be no janga deftere Allah nden daare moja mono faala yow kat ibnu kathir al bidayatu wan nihayatu li ibn kathir kadamal sanata 10 min al hijra hitande sappa bere fergune lado ko wadi en den on hitande kon yogay piji nena do maki yamro bona min ad din be be yaltira e dina kama yamro qasaham no kural yaltirta min ar ramiyya e veddande e lañal kanko fili de yotere ngo wi azunnuhu misikinan nelado be makuno kadi e der yotere ne be makuno la in adraktuhum simi hewtitike be haranum mi hewtutono be nelado maki harami hewtutono be yani harami wuri dayno be harami wurayno ha be tawalan nelado maki la aqtulannahum ma mi habube atla samud hare samud
Allahu akbar o yi ko wadna nabi sallallahu alaihi wasallam an nabi makari ka sahih bukhari fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum ka fatu dai mabbe wahabe habe dai ton akyan be fiube wawla kambe tun be bonnai be hauka be majjina windara allah dai eh no do dare sifaji di gorko do sifori gorko lugagitejo gorko yufa kupi gorko bantido tinde gorko sukkawarejo tekka baal fembi do hore dal bore rabbidu do chonki mushammirul izar ande sahih bukhari ande wal imam al bukhari kanko wi'en tun ko kasulliya mahluqur ra's ibnu kathir kanko ina no ibnu kathir wala bina ni empoy ko gorko tekka warejo dal jondal buwi ah rabbidu chonki lugagite yufa kupi panto tinde ko ngal goral do dari yetina la do hulu allah bayna la do wal ali ko fala ko ndari hande ko hombo darato yeto ne do kat fasa fas tinde ta sande awa ayna mi wayi non sina dum en gayni kombo sifori din sifaji tajondira e nene mum tajondira e babe mum tajondira e nene goto mum tajondira e yimbe mum bab wiya ko ma to wa ana be wayi non sina dum harayna o yimbe ndari tun hande do example kama jo bere men do ashi awa sunna ikhwatal islam before we hawti kalimatu la ilaha illallah before we hawti waqtu jidin joy before we hawti lewru sumaye before we hawti qibla before we hawti mana pijidin fappu kadina beeda fibaki allah to woni rewetedo beeda fibi goddo gono wodi rewetedo before be fibi ko allah to woni rewetedo beeda fibaki nalaado goddo gono wodi beeda si wanaani muhammad beeda kadi fibaki nalaado goddo gono wodi si wanaani muhammad before be jabi la ilaha illallah before be jabi muhammadur rasulullah before be jabi iqami salat itai zakat shaumi ramadan hajjul bait istiqbal al-qibla ila piji pop be hawti kono ndaren tunde wonno kamo ndaren tunde wonno en nanda comportement en nanda mbadi en nanda e piji goddi go hebe wiide no en hawta fous kon heferbe kon ko far musibe julbe teddebe ko dina hombo be jogi ko dina muhammad ibn abdul wahhab an-najdi at-takfiri non fami idan alhamdulillah rabbil alamin ndare do bindi din noni no wali na mi windi na sa na goddo na ene wombe do be hay goto winda e hina do ni non fami idan haray sen dari nda yewter do imam al-bukhari no filli nde e nokkuji goddi go imam mu e fason riwayat goddi go hanke adduno imam al-bukhari fillori non nokku goddo go e fason ji bu imam al-bukhari no filli paske man nokku goddo go mo maki yaqtuluna ahlul islam wa yad'una ahlul awthan be warata ko yimbe l'islam be acca yimbe sanamu noko goddo imam bukhari no fillori non imam muslim no filli kadi wado hadith kitabuz zakat sayyika muslim e yimo windori non e fason lawi hewudi imam muslim kadi do fillori mai fason lawi hewudi idan alhamdulillah ndaren do non ko hombe sifori di do badiji yo ndare non ko hombe wayini ko hombe siforini ko hombe way o do jitti o do dum ko talibabe o do be nela do maki kullu shay'in raji'un ila aslihi hunde fa ko hotay haka iwri don ha fere ala la budda dum do ma wode o acce hakko yafato e ma dum o wode joni en ala tampinde hore men ndare ko hombe sifori dido sifaji kambadi dimmitel mun ndare kadi ka jikku ko hombe jetti jikku o do paske nan o do ko fi hon wadi woni nalado non da o yemin nalado hulu allah de wonno nalado lam yaf'alin nabi nalado wadani ko wela tamakom sin nalado wonno ko weli makom aray no be hawri nalado no wadi ko weli allah kon wadi ko yamira ona rewta be kan kon do wela mo ni he muhammadu hulu allah ha ene wonde kam adi perdo be hay mo janga wallahi hay mo janga ay fus tanki o fini o tawi kalimatu la ilaha illallah kan ko re mawbe makko be himo andi muhammadur rasulullah himo andi nala do ko moddo himo andi nala do ko hulu allah himo andi nala do ko nala do hay mo janga ay fas
wana non fi ene wombe kam debere do ben hiden andi ko hombo wonne laado mo allawi wa innaka la ala khuluqin azim alla manti dengal makongal alla yama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha na fami alla manti gite makko den ma zaghal bashar wa ma tagha ma zaghal bashar wa ma tagha alla manti bernde makko den ma kadhaba al fuad ma raa ما كذب الفؤاد ما رأى الله من تبرنا ما كونين من تجيت ما بدين من تينغال ما بينغال من تجيك كوجدين الله داري تي موديك على فين أفرميري ما أنا هاجوني يوتر ما كونين الله أوي وإنك لعلى خلق عظيم كلوا لي هكذا ما كوجو جمبرديون أوي فق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم او اتي النباب فوب او اتي به هوندون اتغولا بانغو او اتي به جيكوجي لبادي به هيوتي تاكي مو فيو فيو اي غاندال به هيوتي تاكي مو اي دوكي اي قورال كو اوني محمد كو او دو نون او دو داري وي هولو الله fi on non parce que nan la do wala ko fala ko ndaren ko hol be sifori di do sifaji ka gundo ko hol be sifori ka di sifaji di o do sifori din ka kene hara en andi ka jogo don hore min hande ndaren o zaman ma fewndi den do hande ko fedde honde adimuri dara go tuwe goddo anta kafirun billahi limaza fi on non baya wadal ko wadi ko a jokkali ko jokki ko tan tampondir ko wahabiyya an najidiyya جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون